assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama, ko Oumar Coftal Ɓalli. Bandiraɓe, hande Barça juude Levante. hande Barça no fonno gagna. Hande kadi Barça tampi Levante tampini Barcelona ne feewi. Sen kadi Barça no zurat ni wona normal, kadi kuman zurut mo waɗat e terrain o won hen hunde arande so fewani poɗɗa ko change so hunde fewani hankkadi ne poɗɗa ko change mbaɗa zuruji yiɓɓe zuude ɗo joni a yii hande Griezmann zuwi, Coutinho zuwi, Messi zuwi, ten kadi Trincao zuwani, Pedri zuwani, Pjanic zuwani, Busquets kañum zuwi, Sergio De Jong ha kañum ne zuwi. Won hen zuruji zote Barça pourtant ko experience mo ɓe jogui o wona keɓe mbaɗa hunde ko wallata Barcelona, par ce que won hen gueɗe sa yi a namdoto hoorema ko tagui kuman ha joni no woppi ɓeɗo jou, par ce que ɓeɗon ko ɓooɓe ɗon gañima ko heewe Barcelona ɗo joni kañum kumen hande yaari ko expérience. Ten kadi aɗa sohli juruji hokkoɓe balo ha yawa no jurat ni. Ten kadi hande wona ɗum kewi ɗon, hande ko kuman waɗi ko yimɓe mo wayɓe mo fanno changer. An aɗa jogui yimɓe no mbawɗa changer, kono wona ɗum mbaɗɗa ɗo joni. Barcelona ko tampi ko, est ce que ɗum foof ene jereni ko mbatta joni ko. Min hankkadin ko ɗum donc komi famde ko Ronald Koeman hankkadin waɗata, par ce que won hen jour so hunde hankkadin natti ana waɗi woɓɓe kañumen kolla ko mbawi wadde nder terrain o. kadi Messi ne sohli walle. Messi hande tellimo no feewi pourtant o heɓa bal, o ala yimɓe bawɓe walludemo pour ha kanko haw heɓa bal o, ɓe ngala e nder terrain o. Coutinho zuwi, kono Coutinho zuwani no feewi. Coutinho no fonno jooɗa. hay Griezmann ko zuwi ko, Griezmann zuwi seeɗa kadi hay kanko no hoore makko o waɗano ko heewi. ko kanko so hay kanko hoore makko omo fonno jooɗa. hen kadi oɗo Brightway hande zuwi kañum ni normal, kono hande cohluɗon ko Trincao, wona Brightway hande sohla. Trincao yimɓe yahoɓe bowol ɓe ko ɗum cohla. hande Trincao no fonno juude e Barcelona, kono hande wona ɗum Griezmann, wona ɗum kanko oɗo no yite kadi Koeman ko waɗi ɗo hande ko. Koeman sohli changer gueɗe kewɗe ɗo joni omo heddora lewru e feccere. so changeani ko foti changer e Barcelona, so waɗani oɗo kip yo jou football mo yimɓe jiiɗi juude, mo yimɓe jiiɗi yiide Barcelona jour. président kese so ari hankkadin kanko ko jaaɗo lawol makko, par ce que ɗen mbi Victor Font e biteɗo John Laporta heɓa hen ko ɓe jiiɗi ko on wona président, par ce que wonino président Barça
kada waɗi hen Victor fans kanyum nan ɗon kadi oɗo mi anda saw hol caɗele kumen ne jogi Ricky Puig walla kumen yiɗa Ricky Puig tan parce que mi ronki famde ko tagi Ricky Puig Zouane e oɗo kip kadi ko tagi Carlos Alanya Zouane ko tagi kamɓe ɓe zuwata aɗa jogui zuude hay piyane ci hoore mum ko tagi zuwata an aɗa yiɗi Busquets tan aɗa yiɗi De Jong kono hunde foti ko changé de kumen hunde ko hen foti changé hay anglais hankadi ne foti joɗade par ce que wat Mingueza e Ronald Araujo ɓeɗon ko kañumen hankadi ni yo gona terrain o jiɗɗa hankadi sukaɓe expérience kono wona Busquets en so déjà no Zouane a yaltinta hay goto e mabɓe ko yoɓi kontintan zuwde tenkal hande holnaɗo goto tan nahi sikki ko oɗo o nanni Pedro ko noon o nanni oɗo Umtiti après ges e Trincao après hankadi ko heddi ko ɗon tan o woppi o memani ko heddi ko o hokkani Ricky Puig jour o hokkani Alenya jour ɓeɗo yimɓe ko yimɓe wonɓe Barcelona tengat ko a kanani Barcelona hankadi ni togloɗa ko changé de seeɗa ƴeewa no wayata hunde mbimi comme no mbawmi yiide ni so hunde hankadi ni ronki fewde ƴeew goɗɗum kono woto continue tan wadde hunde aɗa continue wadde tan pour ɓeɗon ko expérience jogui o joni bandira Barcelona ne sohli changé de ko fewi hande noɓe juurini min yiɗa ɗum haydara ten kadi mi weltaki hen haydara ɓe gañima ɗum ne moƴƴi kono koɓe gañi ko haydara nafna par ce que hande ɓe tampi ɗum fof fotano wonde heew hen hunde omo wawi changé de mara o yiiɗa kono so waɗani ɗum ko jaaɗa lawol ma par ce que Ricky Puig e Carlos Alanya ɓeɗon ko tagi Zouane Pjanic ko tagi ɓeɗo Zouane après on coodi yimɓe on bonni kalis Barcelona joni aɗa jogui jouruji mo mbawɗa wadde nder terrain pour walla équipe o so hunde yahani kono wona ɗum hankadi mbaɗɗa ten kadi Juventus sen jii match Juventus o ɗum ganda Barcelona ɗum jogui ko heewi ko waɗani sen jii ɗum fof match Juventus o nde Barcelona ten ka Juventus ko terrain ma ari Juventus équipe garɗo terrain ma kañum jogui bal ana waɗani haydara on Zouane o sanzani haydara ɗon Cristiano Ronaldo ara terrain meɗen waɗi ɗum ɗo muɗum après enen hoko mbaɗɗen hen haydara en mbaɗani haydara kumen waɗani haydara ɗum tagi hankadi ko heewi so sanzani Barça yahani jogorani yaade après ɓe jogorani yaade tanka Champions League ɗo joni min ƴeew altina so ari ƴeewena hol on équipe mo zuude ten eɗen mbawi zuudude Liverpool, Bayern, Manchester City, PSG, Chelsea équipe uji pooɗo eɗen mbawi hebde ɗum
kono ɗum ɗo fewani hunde hen heeso so o sanzani en jahani hay nokkude en jahani hay nokku ten kede mbas wawde gagnade hay nder ndeɗo hitande 2000 ujunnaji nogas e ujunnaji nogas e go'o o bandiraɓe on calminama on juurama kadi ko Oumar Thioftal Ɓalle woni ɗo kadi comme no yiide moon tan jiiɗe audio o jawtine ɗum kadi goppan ɗum ɗon yande moon e kadi so jiiɗi woppuru yande hay sono ko Facebook janon walla vocal après goppan ɗon vocal min wawa jabade moon kadi bandiraɓe on calminama on juurama ko Oumar Thioftal Ɓalle woni ɗo mi salmini goto foof inde mum e yettode mum ha gongol inchallah on calminama on juurama